huɓɓirde nde Intergriting Reading Culture ɗum andire IRC. huɓɓirde nde tiggama ngam wallitiki ɓiɓɓe famarɓe ɗo ko larani jangirde. Ha nder kuuɗe huɓɓirde man ni ɗo subta ɓukkon famarɓe ha bakkeje fere-fere nder jangirle ngam wallita ɓukkon man ɗo ko larani jangirde ha daldal matotiral ɗum andira social media. Ha huɓɓirde man taskata fondo ɗo ko larini fukaraɓe bakkeje fere-fere ha subta ɓe heɓi nasaraku ngam hokkuki ɓe shahu. Lamar ɗum waɗe hikka de wodi ɓiɓɓe roɓe fukaraɓe ɓe heɓi nasaraku diga keɓuɗo arano, ɗiɗaɓo e tataɓo e nanta nayaɓo. Ɓawo shahu ɗum ɓe hokki fukaraɓe ɓen. huɓɓirde man lori teddini woɓɓe fere nder walloɓe huɓɓirde nden ha no dogginirte kuuɗe mare. Juwairiya Muhammad Abdul Wahab kanko laati dadirawo Fatima Usman Ibrahim heɓuɗo jalorgal ha fondo ɗum waɗi hikka, non bo o wanginini Koode dow irin seyo ɗum o wontiri. Mi seyi masin hunde mai hilniyam at the same time mi seyi seyoje mi andano mi wawa mi yeccata ngam hunde on je for the first time I think ma mi hosi ɓingela mi waddi ha o wawata by what observing with her age and there is her background, that is diga how ummi, like we are Fulani, we used to speak our language, and how I say what is surprising she make it, alhamdulillah. She's 7 years old. Hajiya Asma'u Sahabo Yusuf kanko bo ha nder boliɗe mako o wolwi e ɗemgal turankore dow ko larani bote jangirde e mari saman masitin. Hande ɗo ko ɓe waɗi ha lamar hande ɗo ɓe holli en bote jangirde, nden bo be bote nafturgo na'uraji je jamanu je ɓe viyata social media ɗo jotta to a laran ɓikkoy waɗi hande ɗo ɓikkoy peppetel on amma dole maɓɓe ɓe naftiri social media ɗo ɓe waɗi kanjum competition man, so ɓe ɗo holla meɗen dat andal be jangirde ɗo mari bote at the same time. Kujeji jamanu jotta ɗo na wai sai ko hande ko voɗai on en botata be mai ba, amma ɗo mari bote ha hundeji ko nandi bana banni. Kanko Sanusi Ismail mo andire Asif Sharif kanko laati ardiɗo huɓɓirde nde kanko bo tigginde ko ɗume on sabbam tiggugo huɓɓirde nde e nanta moftorde ɗum hande. Jamde ɗum mi ƴami Asif Sharif nda ko mo wi. Larinaji kadi ɗon ɗi ɗuɗɗi amma gotel nder ɗuɗɗi mayni kanjum on larugo no ɓikkonji amin ha makarantaji marɗi gomnati habdata be irin ɗummuki do larugo ɗo valli hala jangirde. Kanjum waɗi mi laari handi lallai min bo min ɗaɓɓita no min wallitirta ɓikkonji men. Wodi woɓɓe woni ha nder irin laddeji a tawa jangirde mo wodi masalaji, wodi yimɓe nder wuro makarantaji gomnati min a tawan kamɓe fu ɓe ɗo habda be irin masalaji. Kanjum waɗi min wi'a accu min wallita be larugo dow al'amari. Kala huɓɓirde fu be irin nufo muɗum. Huɓɓirde nde ɗo heɓa nasaraku e bawal ɓawo huɓɓirde mallum en ɗum diwal Adamawa andre NUT ha dogginirgal lamar huɓɓirde nde. Awwal Bobbo, kubaruji Koode. Diga Yola